assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah kisalode men e dendagal wondiɓe moɗon hono gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe dental ɓe fof e goten goppan, en beltanima kadi yimɓe foof. Yo Allah waɗanen jaam moƴƴere kisal yurmede muɗum. Eyyi tigui rigui hande yewtere meɗen yahata ko chronique meɗen ko ñalawma hande o ko ndeɗo haare Gaza woni hakkude Israila e Philistine. Eyyi woni naafigueji aduna ɗi woni Occident mbiyata ko haare hakkude Hamas e Israila. Ɓe calo wadde hen Palestine beele ene ɓeydo soɓe mbari wajibɓe beele so tawi Gaza naɓɓe ne mbare taw wiyetake Palestine wiyete ko Hamas. E te miskine ɓumɓe toon ɓe fof ko cukalon nde won tokoson e bebbeji e nawɓe nayeɓe ko ɓen mbarate hen. Hamas en ɓe ko quelques groupes de armé ɓe quelques groupes armé ɓen kadi wona yimɓe ko yimɓe suuɗotoɓe ne kaaɓe ɓen ɗo ɓe mbarata mumen ko seeɗa. Kono noon e pour gam hara nde ɓeydo bonde ni woni aduna ngo woni médiaji internationaux ɗi Israila en e l'occidental en ɓe occident ji ɗi kamɓe fof tubakoɓe américain ji Europe naɓe ɓeɗo fof ɓe mbiyata haare nde ko haare Israila e Hamas ko ɗum ɓe bindata hay e journal ji mabɓe beele mayde nde waɗe justifié. So tawi Israil naɓe mbarama ɓe mbiya wonde ɓe mbara ɓen mbara Israil naɓe mbarama. E so tawi ko Gaza naɓe mbara e ɓe mbiya wonde maayi. Eyyi donc way kono joni Israil naɓe ɓuuri valeur e Gaza naɓe woni miskineɓe Allah wonɓe toon ɓe. Yo donc yewtere meɗen hande yahata ko mbiɗen ko Gaza hakkude muɗum e woni Philistine e Israil haare muɗumen nde. E hande waɗi balɗe 43 sikki ko haare nde fuɗɗi ko jiiɗiɗi nde fuɗɗino e ñande jeeɗiɗi haare nde fuɗɗino. E ñande hen oɗo jamma jeeɗiɗi ni woni enen fof en teski duttoɗen hen seeɗa woni Hamas ne waɗi préparé guerre mawɗo sanne no fewi contre Israël. Ɓe ƴetti 1,5 neɗɗo woni ɓeɗo Hamas naɓe ɓe iwri banggue maayo ɓeɗo iwri dow ɓeɗo jooli drone aji to koosi ɓeɗo mbaɗi moyen muɗumen ndewi lawol less e mbaddi hen roquette aji e missile aji ɓe beddi faade Israël colonisateur en Israël naɓe colonisateur en woni ko gonga ne jogui leydi kono noon kadi ne kefte mabɓe ko heewi. Eyyi ko hoddiɓe ɓe ronkuɓe famodirde on ɗon banggue. Israël wonko hebte mabɓe wonko ɓe mbiyata ɓe kefta e muɗum kadi ɗum ɗon aduna ngo fof rendi ɗum ɗon. Donc goto fof ne jogui banggue tor woni banggue to juumi hen. Yo ni woni ñande hen oɗo jamma ɓe naate nder leydi Israël kamɓe ɓeɗo Hamas naɓe ɓe mbare muɗumen fodde wonde 1,4 neɗɗo ɓe nangi fodde wonde 250 neɗɗo goɗɗo ɓe nayi ɗumen Gaza. Ɗum ɗon ko otage Gaza ko to woni to ɓe jeeya to bande Gaza woni diwan to banggue worgo leydi ndi e faade hakkude frontiére mabɓe e Misra woni Égypte. ñande hen oɗo ñalawma ɓe mbari yimɓe heeɓe sanne no fewi. ñande hen oɗo jamma mo mbaɗɗimo kala guiɗo mabɓe ñande hen mettini no fewi weltaki woyi kala gaño mabɓe e welti no fewi ne andi ko fin mabɓe ko gasirde mabɓe woni ɗon. Eyyi kono noon émotion neɗɗo weeɓani wadde contrôlé woni émotion neɗɗo weeɓani wadde contrôlé. E mbiɗen émotion neɗɗo weeɓani wadde contrôle wan noon ina yinnuma hunde ko bone maɗa kono noon weltina ɓernde ma tan sahayel daɓɓel woni hol mbiɗen sahayel daɓɓel ko neɗɗo waɗa ɗo hunde joni bonande e tawa o teey walla o tinani jiiya o yofte o maaya walla o daña caɗele yimɓe belto hen taw noon warɓe mo ɓe walla mayde makko nde ma addo e fitina ɓurɗo bonde ko warimo ko ma yimɓe temedde goɗɗe maayo hen. Eyyi ɗum woni émotion neɗɗo ko weltare tan kala ko waɗani yiiɗi hunde yofte ɗon tawa noon joftoyi o wonko addata goɗɗum. Eyyi woni ɓeɗo Hamas naɓe eɗen fof eɗen gandi Israël ne jogui mabɓe toñengue e kono kamɓene ndeɓe toñcinde ɓe ɓurtin saabu négociation no wonano e aduna he foof beele ɓe keeɓa leydi mabɓe kamɓe Philistine naɓe beele ɓe keeɓa leydi mabɓe banggue Israël heeɓa leydi muɗum banggue hono Israël addirano hoɗna ɗon to jeyno ko nokku muɗum wonno kono noon kadi ñaami ha ñamori koɓe jeyno hen ko. E woni kamɓene eɓe potno hebde leydi so négociation waɗama de état woni leyɗele ɗiɗɗe dañama goto heeɓa leydi muɗum ma worko Israël ñamno e mabɓe kadi rokkitaɓe alay saago ko ɗum wonno négociation gonnoɗo e waɗede taw Israël ko mahi ɗum no fewni ha fewi ɗum ɗo kamɓe keɓatno ɗum ɗon kono kamɓe ɗum no leldiɓe kamɓe Gaza naɓe wona Philistine naɓe foof noon wata Philistine ne woodi banggue Ramallah en to laamu
civil en ngu woni to e ɓen ɗon kañumen ɓadde maslaha ina ƴeewa no mbadde Israël maslaha no gonde diplomatie aduna he fof no wallodira e muɗumen beele état no waɗe des état leyɗele ɗiɗi ne mbaɗe créé leydi men kamen waɗe créé ɓe keeɓa ko Israël heɓtannoɓe hen ko e ɗum koye négociation wonno kono Hamas kañum wi ko fada en ɗum ɗon kañum ko lit armé tan alay sago tan ko hare tan ittata ɗum ɗon yo hare nde noon Israël wona Israël kono kam tan woodi Israël wondi ke américain ne mbambi ɗum ha 100% ina wonde Europe naɓe ɓe gonde muɗum kadi ha 100% e patron ŋe aduna ɓe fof no gonde ɓe ha 100% e banque ji aduna fof no gonde ɓe ha 100% e technologie aduna o dendagal ko yirlata moƴƴe gandanɗa ma nafoore aduna o oɗo saaha ina gonde Israël ha 100% kadi Israël ne golla hen ha 100% kadi Israël ko puissance nucléaire ko leydi mawde e nder aduna hen to banggue puissance nucléaire eɓe jogui fodde 90 tedde ogive nucléaire yeru 90 tedde ogive nucléaire miijoɗen wonde kamɓe Israël hande so tawi Turquie en janeme walla Iran en so ɓe pelli goto Téhéran ɓe pelli goto Istanbul walla ɓe pelli Téhéran ɗiɗi ɓe pelli Istanbul tati tan ɗen ɗon leyɗele fof gontata ko ndondi haydara heddata koye muɗum oto miijoɗen oto jiyeten ɗo ko Erdogan dukata ɗo ina gubbo en ya Allah Iran en duka ɗo no gubbo kode ɗum ɗo ko bolle puyɗe ko bawɗi gaɓɓule Israël wawiɓe kamɓe fof heƴani mabɓe beetawe goto e quelques minutes ina wawi wattude te Iran fof ndondi ɗum ko yimɓe yo gandu ɗum ɗon taw que ça soit clair d' abord ko yimɓe gullata ɗo ko fof yoɓe gandu Israël ne wawi wattude e Iran ndondi e nder quelques heures leydi ndi fof wonto ndondi meeri e mbawi noon wadde Turquie ne kayni e Turquie ala nucléaire kamɓe ɓe jogui aɓene jogui 90 tedde ogive nucléaire miijoɗe e ogive nucléaire goto fof ina wawi bonnude fodde wonde 100 kilométre carré watta ɗum ndondi eɓe jogui on capanɗe jeenayyi o joni ne wawi bonnude leyɗele arabe ɓe fof eyyi donc firti ko Israël wona leydi tan tokosiri mbaddatendi wonde ko force tan ala neɗɗo so heesi joguima nucléaire waddate ko maslaha eyyi joni noon duttoɗen Hamas ndeɗo bonande waɗi e wallidiɓe muɗum occidental naɓe wallidiɓe muɗumen won certaine leyɗele jumboɓe ɗumen e forsuɓe ɗumen tan ha naate yeru hono Sénégal ni joni jaafoɗon hay soko ɗum ala hen Ousmane Sonko joni ko politicien baɗɗo fayida sanne no fewi woni soko jontaɗo e garɗo idéologie muɗum kesso mo gandanɗa hoorema oɗo idéologie omo wawno yaade hen tawa yaadi kanko goto tawa o ƴewani foɓɓanoɓe mum ɓe kono noon erreur o ko yimɓe hewɓe bone foɓɓandemo haw ami haw yalti dinguiral ayi donc ko ɗum woni foɓɓanede ama ha yalta dinguiral so neɗɗo foɓɓanama ha ami ha yalti dinguiral tan heewi softude eyo donc ni woni ayi foɓɓanama yalti dinguiral ay hande bone makko ko wawa yaade no yiɗirno ni ko wondannomo duga mo ƴattomo e war lamɗo walla warami ko foof ay hande o wattini ko nder kaso te o jogorani jeeyede élection ewa Hamas ne ina jogui ko wayno leyɗele biteɗe Iran en hunde muɗumen en ya Allah rebelle aji outi en wonɓe Yemen en e Hizbullah en e surinaɓe ɓe ganda leydi men ko lawti ganda moƴƴere gonda ko moƴƴere guese ɓeɗo nde foɓɓande Hamas ami ha yalti dinguiral woni yande ɓe Israël nguɗo jamu ko erreur bonɗo yo dokken dalilu erreur o ko waɗi ɗum wonde erreur bonɗo e mbiɗen ɓe nangi ɓe mbari 1,500 ɓe nangi otage uji 250 neɗɗo kamɓe ɓeɗo Hamas en Israël waɗi riposte eyyi riposte mo ɓe mbaɗi o ɓe mbaɗi bombardement pendant plus de 20 jours balɗe nogas ɓe bomborde Gaza ɓe mbari rewɓe e sukaɓe e miskineɓe hôpital uji e gandanɗa hono école aji loni joguino yimɓe taw ko réfugié ji gonno ɓe liiɓi immeuble uji Gaza foof ha laaɓi ɓe bonni ha boni ɓe mbatti ɗum ndondi ɓe ndewi lawol less hanganti ɓe jaɓɓa e dow yimɓe mayɓe e ko mayata ko no hulɓini ɓuuri daɗi wiyore woni kamɓe ɓe mbari ko 1,500 kamɓe Hamas en ɓe walla 400 e Israël hande ne waɗi 13,000 neɗɗo ne yaara ko fuɗɗi warde Gaza kamɓe 13,000 maayi ɗo foof e hen ko Hamas ko wara hen ko timmani ha 1,000 ko heddi ko fof ko ndewon cukalon ndewon tokkoson e nayeɓe e rewɓe e yimɓe ɓe ganda galano hen gandaɗo ga ko ɗum ko hande haare ko woni ayi kamɓe Hamas ɓe fof ɓe dogi ɓe gabbima sud banggue worgoto heede Égypte ko ɓe nangi otage uji ɓe gandi hen wonto ni ɓe lor ɓe mbiya so wona ɓe goppi otage uji ɗi hare nde gasata bombarde o gasata te yimɓe maayi hangatine Gaza naɓe gasi ko mayanno ko ɓuuri wadde fayida ko fof déjà maayi ɓe bonni galleji ɗi fof ɓe liiɓi ha laaɓi ayi ɗum woni ñande ɓe janata Israël nde ganduɗo guerre fof guiɗo mabɓe e waya gaño mabɓe welto woni weltiɓe wonde ɓe jani e Gaza ɓe fof hay sinno jaari hen ko yiɗɓe mabɓe ɓe gandu ɓen ɗon gondi ko pamani ko mbaɗi ko weltanade Hamas ko waɗi ko Hamas waɗi ko erreur ɓurɗo fof bonde erreur aji min woni premiére baɗɗum dénoncé dente men WhatsApp e ñande subaka ɗum waɗi nde pinmi hen mi sikki no wawi taw heɓe gadaki ene haalde hono ɗum ɗon mbimi ko erreur mawɗo
kono en keɓi o jooji kewɗi yimɓe yennuɓe en no feewi mbimen wonde ga gonduɗen ke Israel ƴeewa ɗeɗo bonande ay ko ɗum ɗo woni neɗɗo miijino heen kono noon andi wona goo waɗi wona ɗiɗi waɗi wona tati waɗi kono ɓe mbanno fof Israel wattima kono ko ɓuri ɗon bonde kono ngol ɗo laawol ɓe mbaɗi ko ɓuri bonde e ngol ɗo laawol ɓe mbaɗi ko ɓuri bonde woni ndeɗo hare nde ɓe mbaɗi ɗo donc hannde Hamas natti wodde hannde Hamas gasi laamu men gasi ministre men ɓiɗo mbarama ɓeɗo maayi dogi ɓeɗo jaltinani payi caggal leyɗele te Israel yaari koyɗa ha yaɓɓi e nder Gaza nana reeni Gaza hankantine no bombarde no wara ko warata ko ma wattu ɗum nde wondi ha gasa bonno koɓe joguino ko fof ha laaɓa waɗa hen gouvernement muɗum ƴeewa yimɓe Ramallah naɓe ɓe woni Palestine naɓe wonɓe ɓe Mahmoud Abbas ardi ɓe il faut ɓen ɗon gon administrateur uji hankantine Gaza Hamas nattat wodde Hamas gasi presque hay goto wonta liggodirde Hamas donc ɓeɗo foɓɓanannoɓe ɓe hannde ɓen piyama Iran ala ko wawi hen Yemen ala ko wawi hen e Lubnan woni Liban woni Hezbollah ɓe ala ko mbawi hen Syrie ala ko wawi hen waɗi ɗum ko hoore muɗum ɓeɗo goto fof Israël no fi ɗum no jooɗe hunde leydi muɗum ala ko wawi hen Arabie Saoudite ala ko wawi hen kañum kam ni way kono wondi ke Israël ni noddiɗo batuji partout bolle puyɗe aduna ngo julɓe jeeyi kawroy toon kaaliga haalaji tan mi hiɗi nafata eyyi donc firti ko bawɗo fof yo andu ko waɗi anda ko yeehi anda ko golli anda ko haali kono hande so neɗɗo fiyama ɗo sikku wonde ka julɗo sa fiyama julɓe ne mballuma yo donc ko woodi ko e lamɗo ala sehil jogui ko intérêt woni julɗo bande yo bawɗo wonde koto intérêt ma woni ɗo tan ko ɗon liggotoɗa ɗon ballodirta Égypte nanɗa e wannan kami Hamas en kawrani nanodira en e Mohamed Al-Sisi oɗo laamiɗo joni ko contre frère musulman en frère musulman en ko ɓen ɗon woni ɓe itte laamu nder leydi Misra he ko ɓen kadi ɓe haɓata o ñalawma hannde Hamas en ko ɓen ɗon woni ɗon kadi ayi Égypte ne jogui sembe ha heewi kono ala ko wawi Israël ne andi so nemi Israël nemi ko feetere jeeynge yo way kono tam ɗum e junngo ma ni a ficcat tan beddoɗa yo donc firti ko Hamas naaɓe mbaɗi bonande mawde ɓe mbattama bonande ɓurde bonde 13 neɗɗo 13 000 morts 13 000 morts te no continue ñande fof maximum temedere ɗiɗo no maayi kadi o saaha donc firti ko maɓe gas ɓe gayna kadi miskineɓe ɓe ngala hen ɓe jeyaka hen ɓe tinani nde ɗo haare yo donc chronique men wonno ko haalde dendagal ko waɗi ɗo ko hay goto wawa hen haydara rien ɗum ko jomiraɗo tan hoddirno waɗi ko jomiraɗo hoddirta kadi natta kono haare en wonde mamin Paul en walla mamin keptu Jérusalem en ɗum ɗon mataw matériel tubakoɓe nattat marsude so natti marsude so natti fonctionde sa felli sarde combat tawa yahata sa waɗi missile yahata satellite wawi yide neɗɗo cuuɗiɗo caggal sogo juru e ɗum dina wawi woɓɓe poltaɓe kono en tant que ɗiɗo matériel uji technologie numérique ma mo Israël ɓuuri aduna ngo hannde yarude yeeso no woodi e koɓe heedoɓe dow Palestine naɓe ete ko hunde lamde sammene fewi wona kamɓe tan ko aduna ngo majorité technologie en joguiɓe technologie ɓe hono jaade maɓɓe yo ma metto yimɓeɓe kono ko gonga ala yimɓe mbawi hen voilà donc Hamas waɗi feere ha 13 ujunere neɗɗo maayi 13 000 morts ina continue o ñalawma hannde ko ɗon jaratene maɓɓe e mayɓe e Israël no continue wadde ko waɗatno weltima ko yinno ko dañi ɗum ɗon woni heptude bande Gaza ha laaɓa watta ɗum gandanɗa hoorema ndondi e liɓa immeuble uji fof koɓe mahano e nder duuɓi 50 fofo bonnama e nder lewru woturu e pour fewnite kadi alay saago ƴetta duuɓi 50 goɗɗi ewo donc taw wona Hamas tawetake Hamas ila liqa c'est fini basta voilà bandiraɓe on calminama on beltanama en calmi dendagal e wonɓe diine e gande kese ko ɗum ɗo woni chronique meɗen hannde yo ɗum noon so Allah jaaɓi ɓoyatama e uddidental ngal so tawi woni hedde quelques minutes